On woni doom jebbo, ko woni Amaral Muminina, on woni ganndo kulli fallin. Kam anndi koode, o anndi defte, o anndi asamaan, o anndi leydi, o anndi funnaange, o anndi hurinaange, o anndi worgo. Konngol fof ngol o nani, o liggoto ngol haa o annda ko ngol woni. Nde o wirti fulɓe ɓe, ɓe njamma nayi ɗi, o wi dow dabba saruma, dabbi ruma, bone mbar rume, takara rume, mbar nduma asiye. O wi darnu puccu o, mi nani konngol. O wi wadda waati ngaari mudo na waande, o wi ndaw goonga. Nde wadda waati o yahi wuro tawi gayel ngel ngel rondi waande. Ɗum taki alhamdulillah fulɓe mbiyete njanngaani nganndi. Nde o haali ɗum, heewɓe heen mbiƴe, ko taki Alhaji Amadou Dem wi fulɓe njanngaani nganndi, o wi ngare. Nde ɓe ngari, o wi lamndi ngari, o wi hoɗi ngoni ɗiin, o wi min on lamndo, si ngatameere nde toɓi, haa wiyaama kiw hooti, ndiyam huuɓi, toɓataani, tippeeje ndariima, ko baade hono memata leydi, kala gannduɗo ɗe yekkit junngo, pullo gooto wi nii junngo. O wi, eey, o wi, aha, o wi, ko onon tan ngoni ɗo. O wi, eey, baade ndiyam ɗam no ɗe poti ni e heewde, si anndude ɗe ɗe na saɗi. Kono noon, hono ƴiiwoole ɗe, hono ɗe poti, gannduɗo no ɗe poti fof yo yekkit junngo, pullo o wi nii junngo. O wi, eey. O wi, hono ƴiiwoole ɗe mbiyetee, kala gannduɗo innde nde yo yekkit junngo, pullo o wi nii junngo. O wi, eey, hoɓe leppata e ƴiiwoole he, pullo o yekkiti junngo, o wi ɗum haɗa heɗa. O wi ɓe, hannde nganndon ko mbinoomi ko ñallata waala, ko kaalmi ko wallahi la ajim. Goonga dariima, ganndal dariima. O wi pullo, aan ko taki mbiɗa haɗa anndi baade ƴiiwoole ɗe no ɗe poti? O wi Alhaji Amadou Dem mino anndi, o wi ɗum haɗa heɗa. O wi ɗum si dabbu, si wiyaama ngatameere nde toɓi haa simti dabbunde, ko baade ɗiɗi keɓata leydi, ko wiltinande tan e ñolnande, ko ñoli ndungu fof ko waadere, ko wilti ndungu fof ko waadere ɗe keɓata leydi. Wonaa goonga? O wi ɓe nde yawetee ko gaynal, nde yawetee ko dinkal, nde yawetee ko dewal. O wi gaynal arata takkusaan, nden tan aynaaɓe ɓe, sukaaɓe ko famɗuɓe doole, ɓe ndiiwama, ɓe ngaynoyi, nde toɓa ndiyam keewɗam, ɓe njana faɗɗuɓe ɗe, bille ɗe loddi, ɓe kooti sagataaɓe ngara nde yiilana ɓirooɓe, nden wiyetee gaynal. O wi ɓe dinka, o wi nden arata lelorɗe. Waaɓe ɓe no Baala Ngatam Jallo, ɓe ngonaa yimɓe feewɓe. Eɓe cohlunoo udditoyde, ɓe uddaani. Si ndu diinni, ɓe mbaɗa koyɗe ɗe ding, ding, nden wiyetee dinka. O wi ɓe dewal Allah, nden arata wetndoogo. Ɓuuɓol wetndoogo ngol e ɓuuɓol ƴiwonde, si naati e suudu puuyɗo juuloyta fajar. Ɓen lootoyto heen janaaba, ɓe njooɗo, ɓe calligo, na ɓe lappa e balbe, ka ɗan wiyetee dewal Allah. O wi ɓe ɗum taki mbimi fulɓe ngoni njanngaani nganndi. Ɓe nganndi koode, ɓe nganndi jemma, ɓe nganndi ñalawma. So a yaadi e ɓiɗɗo pullo gaynaako, haa koode ɗe mbii tel, si maayo suraano ɗum, o hootat to, to o jiyaa. O laarat bolol ngol to dow, o laarat bolol ngol to lees. Nden alhamdulillahi,